jam ñalli e mon bandiraɓe tedduɓe e Bob Ayaw Sahilla bisimilla mon e yewtere men noddirtede peɗital arore aljuma kala e waktu 19:00 pawɗo hojomaji 5 ɗum noon woni koɗo men mo bismiɗen ɗo hannde e nder yewtere nde woni musidɗo men tedduɗo gandiraɗo mbiyano Lo Gourmo Abdoul ɗum noon Lo Gourmo Abdoul sen kaali haala mum ko kam woni vice président parti noddirteɗo IFP kadi ko professeur mbiyen to jaaɓe ha tirde woni université kadi kam mbiyen Lo Gourmo Abdoul o woni kadi militant ɓoyɗe to mbiyen to MND joni noon ha hannde en mbawi noddude ɗum ɗo e nder yewtere nde beele kadi mbawno yettude mum gueɗe kewɗe jowtiɗe e mbiyen leydi men gueɗe kewɗe jowtiɗe e dille mbaɗoɗe e leydi ndi ha arti e oɗo dumunno guurade joni ɗum noon ko adi eɗen naata e yewtere nde gokken Lo mbiyen fartangue beele o wawa salminde bandiraɓe ko adi eɗen puɗɗo yewtere nde eyyi Seydou Sow a jarama no caggal nde mbiɗa kam ɗo enne aɗa yiiɗi yewtidde e yam beele aussi kono yiiɗi eɗen mbawa hokkodirde hakkillaji e miijoji eko fate e gurdam leydi ndi et surtout ko gooƴi men ɗo enne hannde no mbiruɗa ni donc mi salmini moon mi juurima moon onon foof go foof mi salmini ɗum e inde mum e yettore mum donc a jarama no fewi Seydou Lo Allah jarama a jarama no fewi jon firti bisimilla ma joni e nder yewtere nde tigui rigui joni ko adi eɗen kaala mbiyen haala toɓɓere nde jewteten nde ƴeewen reportage o garten e toɓɓere nde ngol ɗo woni lawol gadanol suudu sarɗiyeji ne okke fartangue wadde enquête guila Mauritanie ɓami sosede ha ñalawma hannde o ɗum meeɗa wadde kawisaji kewɗi mbaɗi won hen mbi wande ko joni suudu sarɗiyeji heeɓi ndimagu mum beel ɗum firti ko laamu Mauritanie meeɗa rewde lawol walla ko ɗum haare heeride guila enquête o fuɗɗa waɗede ha joni gulali luukali mbaɗi jeddi kewi lundiɓe ndeƴani woni wiyoɓe so tawi koko leeriyiɗa alay saago ɓe jurnto e laamuji ɓoyɗi ɗi beele ɗum ne amni beel ɗum ko joni foti ƴeewede wona ɗon tan haaɗi so en ƴeewi goomu cubtagu ngu beel nunɗal e hoolare ne woodi ɗon tonngol enquête waɗama ittama to suudu sarɗiyeji nawama to suudu ñawirdu anduɓe humpitiɓe kuule hakkeji mbi wonde ɗum fotani wonde woni hen kadi mbi ɗumin foti wonde beel jagorgal justice o heeɓi rapport walla siwa beel kadi golle ɗe man joof ko yeewi en jejjitani tafgo ñawirdu mawgu woni haute cour de justice beel ɗon nene ko jokkere enquête o foti wonde so tawi ko ɗum holko saabi golle ɗe ne leela beel koye ardiɓe woni walla koye juɓɓudi tafgo eyyi ɗum noon hono jiiɗen ni e reportage o haalata ɗo ko haala mbiyen haala yewti ko enquête aji mo suudu sarɗiyeji wino yo waɗe walla heɗen gandi suudu sarɗiyeji jooɗima ndeɗo hitande walla mbiyen jooɗima gam yidde wadde enquête aji gam yidde yuɓɓinde ɓe tafi gonga mabɓe ɓe ciifi he on ɗon projet jowtiɗe e mbaɗgol enquête aji te wi ko toɗɗiɗi e duuɓi sappo ɗi Mouhamadoul Abdoul Aziz laamino ɗum noon ko saabi eɗen jeeroɗo hannde eɗen jewte nden ɗo yewtere nde wonno ko nden ɗon yewtere tan dillat joni e nder leydi ndi kadi yimɓe hewɓe ene kaala haala mum kadi en jiiɗi laaɓede ko wawi wonde e nder enquête foof ɗum noon mbiɗa yiiɗi pammina bandiraɓe arte bandiraɓe men ko ɓuuri ko ene hewde ene ngakki famde ko enquête aji ɗi jahata hol sababu ɗi gara ɗum noon Seydou Lo amin namdoma beele mbawa famminde bandiraɓe holko enquête aji ɗi jahata hol sababu kadi ɗiɗi gooda e laamu Mouhamadoul Cheikh Ghazouani eyyi a jarama merci hono mbiruɗa ni ene suudu sarɗiji woni assemblée nationale ene jogui droit lawol ne hokki ɗum pour andude kala ko keewe leydi taw ene jeeya walla ne fawi ko gurdam leydi ndi taw haalis ene wawi yaltirde e activité ji bawɗi waɗede foof taw on ɗon activité ji ko laamu ngu waɗa ɗum pourquoi par ce que ko suudu sarɗiji jogui e dow lawol jogui no wawi contrôlirde woni ko no ƴeewirta holko waɗa ko est ce que ne rewi lawol walla rewani lawol saabu ko kamɓe hitande foof dokkata leydi e aduna o leydi men enen hokkat ɗumen kaalis poɗɗo liggorade donc en jogui droit andude kaalis o holto rewi holno liggora est ce que liggorama walla honɗo rewi joni noon no Allah waɗata oɗon gandi hikka ne waɗi changement mawɗo baɗɗo saabu mawɗo layde gonnoɗo ɗon o caggal duuɓi sappo eko fawi e laamu makko yeehi addi goɗɗo keso ari on woni Ghazouani joni noon suudu sarɗi nde udditi ligguey mum hedde octobre novembre hono yimɓe parti ji opposition woni UFP RFD e parti ji goɗɗi wonɓe ɗon taw ne jeeya e goomu wonɓe opposition ɓe namdi hade kala ko wawi waɗede yo yimɓe mbaw haalnede ko waɗa e kaalisaji e yoɗo dummuno foof holto no ɗum rewri saabu
gueɗe kewɗe kalama e ɗiɗo duuɓi sappo ɓennuɗi eko fati guyka walla ko fati bonnurgol haalis leydi ndi donc ɓawri ko ɗum tan ɓe mbawi wadde saabu aɗon gandi opposition kañumen ɓuuri famɗude doole e nder suudu sarɗi ɓe mbi eɓe namdi kala tinnuɗo walla gonɗinɗo liggey mo suudu sarɗiji foti waade foti rewde foti jogade eko fati contrôle haalis o yo ar jokko e mabɓe beele ɓe namdo kala mbawnoɗo liggorade kaalis leydi ndi e ɗiɗo dummunaji tawno anda dossier ji kaaleteɗi mbiyaɗi ko dossier ji guyka yo gar janta e mabɓe pour ɓe jaaha ɓe ƴewda ɗum comme ça so ɓe ƴewdi ɗum maɓe gandu est ce que ko wiyeteno ko gonga walla ko fenade sabu yimɓe foof nani mbiya ahan kaari kay wujji kalis walla oɗo contrat no waɗirano rewani lawol extra donc beele ne leerana ɗum noon woni d' abord juɓɓude liggey suudu sarɗiji e hoore mum par ce que ɗo mbirumi joni ni liggey mum d' abord fawi ko andude kalis leydi ndi hoto rewi donc oɗon gandi aussi hono no Aziz no yaari wi ne artira ni ne arta e nder parti mumen waɗino ɗon luural manggal ni saabu yiya presque wayno ɓe kaɓade koye mabɓe ni kamɓe yimɓe parti wiyeteɓe majorité e nder parlement ɓe donc ɓen ɗon ni e nder kare mumen mataw woni hen e mabɓe ko ɓuuri hen hewde e mabɓe d' ailleurs mbayno beltaki walla natti wondude dal e Aziz donc ɓen gaari jante yimɓe opposition namdinoɗe ɗin ɗon contrôle ko ɗum ari keewal daña pour uddidde ngal ɗon lawol ngol ɗon lawol noon ko holngol lawol e nder sarɗiji parlement o hoore mum sa suudu sarɗi ɗi ene wiya ko suudu sarɗi ne wawi sisde hono goomu pour on ɗon goomu waɗirte ɗo ni ko yaade ne ƴeewoya holko suuɗi walla holko suuɗa eko fate kala liggey walla kala haalis taw on ɗon ko leydi ndi jeeyi ɗum walla liggora ko pour liggey leydi ndi donc on ɗon wiyete commission d' enquête donc député fof ne wawi ɗum namdade joni noon on ɗon commission d' enquête ko ɓin ɗon parti ji cisi ɗum pour wawde noon namdade ko waɗa walla ko wiyama waɗa ko taw waɗi ɗum ko Abdoul Aziz e ministre ji mum ɗiɗo duuɓi sappo beele on gonɗon goomu ne wawa ƴettude on ɗon liggey ko ni commission d' enquête o waɗira joni noon commission d' enquête foof so sisama wonata hen d' abord ko yimɓe wonɓe e parti laamu e wonɓe aussi parti opposition ɓe ndendat mais ɓuurata hewde noon ko yimɓe laamu ngu c' est normal par ce que kamɓe ɓuuri hewde e nder suudu sarɗiɗi kono kam ngel ɗon gomuyel go fof e parti ji de opposition en tout cas groupe aji opposition gonɗe e parlement ene poti hen jeeyede beele liggey mum ne leera par ce que go fof wawa settade noɓe liggori wawa namdade no yiɗiri beele kala koɓe nani walla kala koɓe jiiri guite mabɓe walla koɓe kalna ɓe binda ɗum soɓe bindi ɗum ɓe jii ko rewi lawol ɓe mbiya ahan minen nde ala komin jii sona ko rewi lawol soɓe jii noon ko rewani lawol ɓe binda ɓe mbiya ahan minen ndey caggal nde min namdi walla caggal nde min jeehi ƴewde ministére uji e kayitaji gonɗi ɗon ɗi honko min teskiti walla honko min teskina eko fate dossier ji ɗin ɗon dossier ji il faut ko wawa lernede te wawat ɗum lernude tan oɗon gandi dossier ji banni ko ñawete donc on ɗon rapport wiyete ko rapport woni bindugol eko tonggol badnogal ngal ko on ɗon commission parlementaire donc goomu parlementaire mo kalanmi joni o ko on gonɗon tonggol waɗi additi ɗum noon nelnoɓe ɓe noon ko oɗon gandi ko suudu sarɗiɗi e kuuɓal par ce que ko suudu nduɗon suudu e kuuɓal suɓino on ɗon gonɗon goomu pour yaaha ƴewanaɓe donc on ɗon rapport ɓe gartiri e mabɓe ɓe mbimi ahan minen dey on mbino min ɗeɗo lebbi jeeɗiɗi ɓennuɗi yomin jaa min namdano moon e gueɗe baaɗi ni par ce que il faut noon ko wona ɓe jahat tan ɓe mbaɗa koɓe beela seydi ɗo ɗon moƴƴi mi arta hen seeɗa ma garti e goomu kalfinangu mbiyen enquête o ko adi foof won wiyoɓe heɗen gandi wiya kañum watte enquête ko duuɓi sappo yo Abdoul Aziz mbiyen laaminoɗi joni won wiyoɓe beele firti ko laamuji ɓennuɗi ɗi guila Mauritanie ɓami sosede beele firti ko Mauritanie meeɗa wadde ko fewani firti laamuji Mauritanie ɓoɗɗi foof ko laamuji dewnoɗe lawol walla ala ko laamu Aziz tan wawi wadde gandanɗa hoore ma dossier ji guykaji kewɗi ha oɗo enquête wawi udde sa nangui gujjo ma an a wiyama ahan oɗo gujjere mo nanguɗani wujje galle moon a wawata ɗum nawde police sona wuyɓe wonɓe noktoɗe ɓe fof nanggue est ce que ɗum ɗon ko normal ɗum ko ɗon walla so neɗɗo a wujjanama gotol
an a ruttitima yimɓe ne gara contrôle mbiya aha min de mi wujjanama gujjo o wima aha eyyi kono mata ko min cuusɗa heddiɓe de gujjaninoma il faut ɓe nangga ɓen ɗon taw par ce que ɓeɗon giɗi wi kam min wujjude galle ma nangga ɓeɗon ha gayna min de caggal nde nanggata aɗa ɗum noon aɗa tagal so ɗum ɓenni no mbirumon joni ni ko wiyete suudu sarɗi ko wona bloc wona neɗɗo goto woni ɗon ko parti ji e parti ji parti fof ne jogui lawol mum en jogui goƴa mum en jogui intérêt mum ɓe ndentu tan saabu kamɓe fof go rewɓe mabɓe en jogui hunuko e ɗemgal e yitere pagal e Wul Abdoul Aziz Wul Abdoul Aziz hon boneji waɗi go fof e mabɓe hon boneji waɗani yimɓe mum kañum e hoore mum ɓen duttite e makko garti pawte opposition noon ma won duuɓi sappo en jogui ko kaali e dow Aziz donc ɓe ndenti pour arde hakkude mabɓe ƴewde holko ɓe mbawi feccude e nden ɗon haare par ce que ɗum ɗo ko haare paatugol e laamu ɓennugol ngol saabu goto fof ne jogui hen intérêt mum joni noon firtani ko liggey parlement o e ko fate contrôle ha ɗiɗi ɗon pourquoi par ce que no mbirumon joni ni commission d' enquête aji kala nde assemblée jooɗi ne wawi ɗum sisde goto ɓawri ngol ɗo sisama ko joni fuɗɗi par ce que on meeɗa ɗum dande wona meeɗaka ninede bien ɓawri udditama demal noon ko demal tan anani haade ma naade e suudu ma ndewa demal sa naati demal ha yetti nder suudu noon aɗa wawi namdade est ce que deme goɗɗe ngala ɗon pour natde cuuɗi goɗɗi kono kam ma naata demal manggal ngal demal manggal yimɓe ndewigal noon ko demal Abdoul Aziz pourquoi par ce que kanko woni ɗo ha hitande ɓennuɗi ɗo de kanko wonno ɗo duuɓi sappo ɓennuɗi sa wi aɗa rendi ha wani rendi serata hankkadi firti ko ay goto mabɓe a nanggata par ce que mayɓe ɓe jeehi wartuɓe leydi ndi jeehi dossier ji holno jiirotoɗa ɗin ɗon dossier ji aɗa andi lesseji Mauritanie no wayi carodiri sa wi donc yomin ƴewane dossier ji guila ma awuye ko galla ɓennuɗi taw ko dossier ji guyka aɗa andi firti ko a yiiɗa hen andude haydara kono noon firtani ko effectivement parlement ala droit walla fotani ruttitade e woni hen gueɗe baɗanode e nder diile leydi pour andinde leydi ndi ko kewi ko par exemple ko fate maccugagu walla ko fate leñamagal walla ko fate riwanoɓe en jaltina leydi ndi walla waraɓe ɓe walla kayitaji mo yimɓe caali hokkete ɗe pour wonde hol goɗɗo Mauritanie walla wala Mauritanie ɗum ɗo fof oɗen gandi rewani lawol minen opposition hay yimɓe laamu mum d'ailleurs intérêt amen ko wiide yo commission ngaji goɗɗi kadi aussi tise mbaɗe way ko way noon yimɓe mbawa andude ko woni ɗon ko est ce que ko gonga walla ko fenani ko wiye maccugagal no woodi ko est ce que no woodi walla wodani ko wiye yimɓe ne waɗi leñamagal ko est ce que no woodi walla ko wenani est ce que ko wiya ɓeɗo ne pawe dow yimɓe walla ko fate ɗemɗe kadi bref jinmi wiide tan ko ɗum ɗo ne ko woni yeeso daɗani guite ko ɗo ko enen poti darade enen ɓe gona e parlement ɓe poɗɗen darade pour namdade yimɓe parlement ɓe mbiyanɓe aha onon ɓawri on jaɓɓi ƴewde Mouhamed Abdoul Aziz ƴewani min aussi ko fayini hen ƴewani min ko heddi ko haɓe mbasa rewde soɓe mbasi rewde noon go foof haala ko heeɗa ha ndeɗo tamande gasa voilà sa wi aɗa moɗa ko wonela won hen ene wata ko yimɓe wuraniɓe Aziz ɓen mbino alay saaga firti ɗum ko hunde nde amnaki taw e oɗo dumundu gonaɗo ma ɗum ɗo gasa nde goɗɗum wawa mbiyanno fawede yitere ɗon sen garten he goomu tafangu goomu ngu ne beele goomu ngu cikkuɗa ene rewi lawol to batte tafgo goomu ngu guila critére uji beele kamɓe yimɓe cuftiɓe beele ɓen gona goomu kalfinade enquête o beele ɓennene koɓe yewtiɓe critére uji walla ala ɓe ƴettuɓe tan ɓe cuktiɓe kamɓen non critére uji ay ko batteɗo ɗo ko aduna o fof waɗat ɗum kala parlement mo jiiɗa e nder aduna ne waɗi ɗiɗo goomuji ala parlement e aduna mo waɗa ɗiɗo goomuji te parlement ji fof e aduna goomuji mum sisat ɗum ko parti ji politique goɗɗi ɗon ɗi parti politique noon fof e nder aduna mo jiiɗa ko intérêt ji mum darata par ce que goo fof ene jogui lawol mum goo fof ne jogui miijoji mum goo fof aussi ne jogui ko ɗaɓɓata e nder aduna mum e nder leydi mum e nder on ɗon dumunna mum donc rewi lawol firti ɗo henne ko sisoɓe ɗum ɓe est ce que ko député ji eyyi noɓe cisiri ɗum ni est ce que rewi sarɗiji goɗɗi e constitution leydi ndi aha est ce que parti ji ɗi pop dokkama droit pour wonde hen walla pour wonde suɓotoɓeɓe aha ɗiɗo critére uji so goodi firti ko on ɗon commission ko normal d' ailleurs on ji hay yimɓe Aziz en hay ɓurɓe wadde ɗum soutenir ɓurɓe daranade pour Aziz gudditani hunuko mumen pour wiide ko tafa ɗo ko rewani lawol kamɓe ɓe mbiyata ko aha onon on tafi ɗum kono onon mbawno tafde goɗɗum kadi
onon mbiya min komi suguña kono suguñaɓe wona min goto woni suguña suguñaji heeɗiɓe goto yo nangue ɗum ɗon ko haala gotka kono noon an kam ko gonɗa suguña ko mataw ma yimɓe ganda est ce que ko gonga ga suguña walla wona suguña ha ɗon gasa taw ɗon firti won wiɓe kadi udditgol enquête o eɗen gandi hono mbiɗen ni meeɗani wadde so rangol ɗo laamu Mauritanie ɓami sosede tout à fait suudu sarɗiyeji joni noon beele a sikkani udditgol suudu sarɗiyeji oɗo enquête ngol ɗo beele ɗum firtani wonde suudu sarɗiyeji meeɗano heɓde ndimagu mum walla ko ngol ɗo tan fuɗɗi heɓde ndimagu mum e gardugol Hamidou Cheikh Kazouane bon min mi wawa ɓaru ko gonga kalantumami eɗen ƴewodiri guite e guite mi wawa widemo ɗo joni est ce que ɓe keeɓi ndimagu mabɓe est ce que ɓe keeɓi ndimagu walla ɓe keeɓani ndimagu mabɓe pourquoi par ce que ɗum ɗon wona tan a waɗi hunde lawol gotol tan mbiya a rimɗi il faut que ɓe kolliti yimɓe koɓe mbaɗi ko gonga e mabɓe te ma continue a faami par ce que neɗɗo no wawi wadde hunde ene yooɗani yimɓe foof kono ko waɗiri ɗum ko goɗɗum wona yoɗde voilà ha fade jot kono noon ko kalɗa ko gonga meeɗa ko yeede waɗa te surtout waɗira ko e dow dossier ji ɓurɗe wulde e nder ndiɗo leydi gila laamu Aziz ari et même gila leydi ndi woni indépendant te meeɗa ko yeede suudu sarɗiji no gandirɗen ɗum ni e nder Mauritanie e nder Afrique fof d' ailleurs meeɗa ko yeede ɓe dari no ɓe darri ni taw laamu ngu nan ɗo mawɗo leydi ndi ne jooɗi ministre uji mumen e koye mumen ene mbiya yo ar kaala kañumen guykaji nde takkaɓe meeɗa ko yiiyede par ce que nden en général ko ɓuuri hen hewde so ɗum fuɗɗima waɗede tan so dartinaka kamɓe ministre uji ɗi ɓe mbiyata ko yoɓe jaltu par ce que gonɗo ɗon o laamiɗo o yiiɗa takkede hen kañum e hoore mum yiiɗa ɗum yanta e mum kono noon ɗo ko jiiɗen ko meeɗa ko yiiyede par ce que kamɓe ɓe continue wonde ministre uji kono noon eɓe continue waɗede contrôle ɓe mbiyeyo ɓe gara suudu sarɗiji ɓe tawa toon yimɓe jeeɗiɗo walla jeetato jooɗo kamɓe ɓe jooɗo jogo ko namde mumen ɓe gona e namdade ɓe gona e jaabade eɓe namdodire eɓe jaabodire eɓe namdodire eɓe jaabodire ɓene binda ha woni mbo sikki ko dossier o presque timmi ma won temedde jeegom kayit nanguira ɗon à peu près 600 mbo sikki en tout cas ko ɓuuri hen hewde ko dossier ɓutto oɗo dossier ɓutto noon fawi koye activité ji mabɓe kamɓe ministre uji ɗi ha fawi e Wuli Abdoul Aziz oɗon gandi noon on ɗon ko caliɗo arti joni noon moƴƴi min gartu e on ɗon dossier mo kalɗa dossier ɓutto o kalen haala mbiyen hoore leydi Mauritanie kiɗɗo won Hamidou Wuli Abdoul Aziz eɗen gandi kino tolno joni dumunno sakundo e nodda kono jaɓani notitade beele ɗum nene ko lawol beele o fotani fawede beele wodani kuule ɗe foti fawede e calgol notitade mum kadi nde wonno o noddama toon o wi o jaɓani notitade holto fawi ɗum kadi hono winoɓe ene porsamo walla bindi mbi ko ɓawri suudu sarɗiji woni suudu ɓurdu towde eko fate droit ko fate sarɗiji e nder leydi donc kanko la budde o ara so arani kuugal rewe makko min oɗo mbimi ko ɗum rewani lawol aha neɗɗo noon ɓawri yiiɗi ko andude gonga yiiɗi ko wadde ko rewi lawol wawa wiide no fuɗɗoro kañum e hoore mum bonnidde ngol ɗon lawol walla tagde ɗin ɗon sarɗiji mo jiɗɗa wiide aɗa waɗa e dow yimɓeɓe Mouhamadou Abdoul Aziz ko wawi wadde foof foti ko rewnede lawol mais aussi foti ko yimɓe ndewa lawol e fate mum joni noon sa ƴeewi ngol ɗon lawol a ƴeewi ko wiyete constitution ko woni kala koni kayit ɓurɗo towde eko fate sarɗiji e nder leydi ndi haydara wiyaka e caliɗo jaabade commission parlementaire yo won président de la république walla yo won an e min joni noon ande ko wiyete droit ko kala ko wiyaka ko force gara sa arani ko ngal ɗo kuugal waɗete ma aɗa wawi ɗum salade il faut que ɓe gandu ɗum kala ko lawol wiyani sa waɗani ɗum aɗa foti waɗede kuugal firti ko aɗa wawi ɗum salade ɗum ko juɓɓudi droit fof e nder leydi men joni noon kanko so salima arde ala ko mbawɗon waddemo pourquoi par ce que lawol wiyani holko mbawɗon waddemo o warete o sokete o hokke o fiyete alamagne ñawore ala ɗon ɓawri ñawore ala ɗon firti ko komi biyaɗo tan yomi ar somi welama mi noto somi welaka mi nototako e ko ɗum noon rewa en fait finalement joni noon sa arani ma won ko bonnema pourquoi
par ce que sa arani yimɓe takkima firti ko an ko takkaɗa ko il faut ko joni noon gara dallina ɗum mais e ngol ɗo pawɗa aɗa dallina ɗum ɗo wona e suudu sarɗiji ko yeeso ñawoɓe ɓen ɗon noon ko force ko gendarmeɓe walla policier yi garantuma par ce que ɗum ɗon nanne winda e lawol kala nde juge woni ñawowo wima yaar walla kala commissaire de police taw rewi koye lawol ñawugol wima an neɗɗo o ara aɗa waɗa convoqué sa arani rewatama ko kuugal firti ko ɓe mbawi nulde policier ji walla gardeɓe garanma enen fof eɗen juuɗumi guite men garanma nangma to procureur ɓen joƴƴinma ɗon par force kanko ko biyaɗo sali non kanko kay o sali ha ɓe gayni rapport mabɓe o arani joni noon rapport aji ɗi mo kalanɗen ɗe ko ɗum panoɗen on ɗon rapport baɗaɗo o mo goomu sarɗiji ɗi paari o eh bien on ɗon rapport hokkitama noon guila ɓawon balɗe ɗiɗi walla balɗe tati hokkitama ñawoɓe yalti juuɗe hankkadi suudu sarɗi ɓen ɗon hankkadi liggey mum gasi c'est terminé ɓe calodiri c'est terminé joni hankkadi ko ñawoɓe juge en tribunal jogui ɗin on dossier ji ɗin ɗon on ɗon tribunal noon so joɗima procureur o wiya minen eko min jii e rapport o wiyama dey ko honko waɗa bone ko oɗo ministère walla oɗo ministère kono haala tan neɗɗo wiya tan ko ministère kaari walla ministère pêche par exemple walla ministère ngaw walla ministère économie et finance ɗum ɗo honko waɗa ɗon rewan lawol donc min namdo wonnoɓe ɗon ɓe on ɗon dumunna yo ngar mbiya min holko waɗanon ɗon koko holɗum force voilà ko ɗon ɗo yimɓe jarete joni noon on ɗon contrôle so waɗama ha ɓen ɗon duttiti garti kadi par ce que aɗani ɓe garino lawol guiɗongol to suudu sarɗiji to ene gomu ngu ɗo joni ɓe duttitto ko yeeso procureur donc to ñawoɓe to ɓen ɗon nodditaɓe namdoɓe noon kesum eko paata ɗum e dossier ji ɗi mais e ngol wona pour andude ko pour ñawde ɓe force ɓe ɓe jaabo aɗa andi nane mbinomi ko sa welama gara sa welama basaka joni noon ɓawri ko yeeso juge force gara obligé gara sa ari noon ɓe namdimama ɓe paami ko honko mbanɗoɗa ajande walla ɓe paami ko an ala ko mbaɗɗa ɓe décide est ce que ma ñaawe walla ñawetake saɗa ñaawe tribunal waɗe ɗon ñaawe moƴƴi firti ko hoore leydi murtante fiɗɗo ko jaɓannoditade ko omo jogui hen hay sinno ko fartangue e mbiyen lawol joni garten e dossier o hono mbiɗeni dossier o ɗeɓ ɓuttide seeɗa eɗen gandi e dumunno ɓennuɗo o hono yahewul wak fuɗɗinoma wiide omo jangga ɗon rapport e nder mbiyen suudu sarɗiyeji kono waɗi gulali e luukali seeɗa won hen caali yo jangge won hen mbi yo jangge won wi wonde so janggama ɗon heƴƴata e nder hen noon mataw haalaji gaari wonde wonande suudu sarɗiyeji ene ngakki wadde hoolare wonde kamɓe poti toppitade mbiyen on ɗon dossier woni dossier enquête o joni noon honno jiiruɗa kan ɗon haala bon ɓawri ko gonga kalten ay kala ko fate probléme aji mbaɗi noon e dossier commission contrôle o gueɗe kewɗe ɗe ngakki hen e bindol par ce que windunoɓe ɗum guila adanene kalnoɓe ko ɗum noon ne wawi wonde ko meeɗa miijede ko ma waɗe ɗum waɗi koɓe bindi hen koko seeɗa ay ko mbino moon joni ko so neɗɗo arani joni holko sarɗiji dewoji mum ɗum ɗo ɓe bindani hen haydara pourquoi par ce que laamuji ɓennuɗi ɗi foof guila indépendant ha joni meeɗa miijade ko suudu sarɗiji ma waw noddude neɗɗo pour arde namdade mum holko ko waɗi ko wiyama waɗi ko est ce que waɗi ɗum walla waɗani enquête aji meeɗa ko wiyete donc jinmi wiide tan que sa yii ɗo joni e yimɓe ne jaare e kaɗo haala c'est parce que kayitaji ɗi honko ngakki hen ko heewi honko leerani hen ko heewi ene waɗi ko waɗete dow aduna keddiɗo o noon ene yiye par exemple sa ƴeewi tan sénégal walla maroc ɗum ɗon yiyama mi haalani ni farayse walla gueɗe kewɗe leyɗele kewɗe mbaɗi noon kono noon so ɗum ɓenni ɗo joni kanko wakf kamɓe yimɓe commission ɓe d' abord kamɓe jogui décision yidde haalde walla wasde haalande yimɓe haydara forçani ɓe haalde walla wasde haalde kamɓe donc jogui droit haalirde no ɓe beelira ɓe kaala foof walla ɓe kaala seeɗa ɓe tonga ɓe kaala dossier ji ɗi pop walla ɓe cuuɗo hen kamɓe laami rapport o par ce que haydara wiyaka hen haydara
hono ko ɗum mbiruno moon joni ni tan donc il y a pas de problème ɗon joni rapport on mbiɗa ni rapport final o yalti e mbiyan juuɗi sur sarɗiyeji joni hoɗo rapport o nawa joni noon on ɗon rapport par ce que ne waɗi hen honko ɓe kolliti e nder rapport o gueɗe ɗe ndewani lawol ɓe dokkiti ɗum hankadi yalti mon juuɗe juuɗe sarɗiyeji ɓe dokki ɗum procureur de la république woni ñawoɓe ɓen ɗon joni noon ɗo ɗo kalten ɗo eɓen jiime on ɗon rapport eɓen binda kamɓe e koye mabɓe ɓe ƴeewa holko woni hen holko rewi hen lawol e ko rewani hen lawol par ce que hay suuɗi sarɗiɗi ɗi ko waɗi ko aussi il faut ko kamɓe ñawoɓeɓe ɓe ƴeewa est ce que ɗum ɗon ene rewi lawol walla rewani lawol par ce que an ka député a wona ñawowo ma won ko kalɗa ka député kono firtani ka aɗa andi lawol no yaari donc ene wawi an député o mbiya ɗum ɗo rewani lawol juge o wiya ahan attention rewino lawol walla kadi mbiya an kala hunde e rapport kono a wiyani ne rewi lawol walla rewani lawol kanko ñawowo o ne wawi wiide ahan an a wi ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗama i an ko mbiɗa koyne ɗum ɗo ne rewani lawol joni satunde mbiyen rapport ummi e juuɗe sarɗiyankoɓe fayi to mbiyen hono ñawoto to beele kamɓe suuɗe sarɗiyankoɓe jogui hakke disdirede e rapport o to non c'est fini hankkadi yalti c'est terminé hankkadi kamɓe sona rapport aji goɗɗi joni kalen haala kaali haute cour de justice ɗon nene woni winoɓe wonde rapport e fotno mbiyen nawede toon kono ha joni won dokke tafgo siwa gasde ɗon nen holko kalɗa e tafgol haute cour de justice beele tafgo ngo gasi walla siwa saabi ɗum kadi lelde saabi ɗum lelde ko ɗon aussi ko Wuli Abdoul Aziz hoore mum pourquoi parce que normalement winda e nder constitution ko haute cour de justice woni ñawore fawide e ko ɓuuri towde e ñawoɓe e nder leydi saabu ñawata ko mawɗo leydi tan e ministre uji mum caggal ne mbaɗi woni hen gueɗe ɗe noon fawi koye janfa ɓurgal timmude ɓurgal towde e nder janfaji bawɗi mbaɗede e nder leydi ɗum ko wiyete haute trahison wiyaka noon ɗum ko holɗum kono noon kamɓe ñawoɓe on ɗon tribunal ɓe cuɓete koye suudu sarɗi kala nde élection ngaji mbaɗa anani de kala nde élection député aji mbaɗa jeenayo e député ji cuɓe joñe bange taw ɓen ɗon goniri ɗo ko pour ñawde soɓe gari ɓe tottama dossier ji paaɗi e ministre uji walla président de la république donc on ɗon soɓe cisama tan ɓe goppe ɓe joña e banggue joni noon guila Aziz ari ɗum ɗo ene waɗa ko 2008 juste ko Sidi Wuri Cheikh Abdallah tafno on ɗon haute cour pour hollidde ko kala ko fate musibbaji paaɗi e leydi ndi baɗɗo ɗum taw ko mawɗo leydi ene foti ñawede joni noon guila 2008 ɓe yimɓe duttitaki hen Aziz jooɗi hen sali tan ɓamtude on ɗon loi sali tafde on ɗon haute cour nan no waɗa e constitution kono noon sali yimɓe mum mbawa ƴettede taw ne wawi wonde juge pour ñawdemo kanko maro aynoko wunogo oto yaltude oto yande makko joni kam tafama joni noon kamɓe ɓe taffiti ɗum mbiyen wiide kono noon ɓe cuɓaki taw wonoɓe hen ɓe par ce que wonoɓe hen ɓe mbawa comment dire suɓede taw dossier ji biyeteɗi ene ñaawe ɓe gaynani haalede a faami firti noon ko kamɓe suɓeteɓe ɓe il faut ko ɓe cuuɓe haade ɗin ɗon dossier ji yaltude paatuɗe mawɗo leydi o par ce que a wawa wiide aɗa jeeye takkoɓe mawɗo leydi o kadi mbiya aɗa jeeya e ñawoɓe donc il faut ko an cuɓeɗa ha gayna joñoɗa no mbirum joni ni firti ko sa suɓama a woni on ɗon haute cour ñawoɓe ɓe a wawa jeeyede e jogorɓe takkude mawɗo leydi o a participe e on ɗon élection yewtade e goongu poɗɗo waɗede o mbiyen gam ardade on ɗon haute cour de justice beele cikkuɗa nder hen ene foti wadde sarɗiyankoɓe walla ala ma waɗ sarɗiyankoɓe ne waɗi sarɗiyankoɓe mi sikki hay ko e kuule ɓoyɗe ɓannoɓe juɓɓudi e fotno wadde wiyete ko sénateur uji kono joni natti eyyi beele a sikkani ɗum ɗon taki ɗum leltude non wona ɗum non tafi ɗum waɗi ɗum leltude tan ko yimɓe cuɓanoki yimɓe mum nde élection ngaji ɓennude député ji mbannone ay normalement aɗa andi waɗama élection ngaji 2019 hade nden waɗanoma élection ngaji 2013 oɗon ciftora 2013 ponno suɓede député ji nayo walla jeenayo
pour wonde on ɗon cour Aziz noddani ɗum a faami 2019 élection ngaji député ji mbaɗama ɓen goni député ji hande wonɓe ɗon ɓe hay goto e mabɓe suɓaka pour wonde e on ɗon haute cour donc haute cour wayno ɗaani ni joni noon wurtinama firti donc mawɗo leydi ndi sene foti ñaawede pour andede est ce que ko waɗi ha joni ko est ce que ɗum ɗon ko jamfa manga walla est ce que wona jamfa eh bien hade ɗum waɗede il faut que suudu sarɗi e hoore mum jooɗo suɓo hakkude mumen fotɓe jeeyede e on ɗon haute cour soɓe jeeyi haɓe cuɓima ɓe ƴeewa kadi kamɓene dossier ji moɓe cikki ene wawi fawede e wuro Abdoul Aziz walla ministre uji mum taw fawi tan koye gonɗon janfa on ɗon haute cour noon jooɗirto walla noddirta ɗum ko procureur de la république caggal nde hokka kañum dossier goɗɗo pawiɗo e liggoye mum ene waɗi ko wiyete suudu instruction woni suudu jooɗiɗa ko pour ƴeewde ko yimɓe takkata walla ko takka ko kanko mawɗo leydi tokka ko est ce que yurnitade pour andude est ce que ɗum ɗon ne rewi lawol walla rewani lawol soɓe mbi ne rewi lawol tan aha uddite kanko haute cour o ɓama dossier o joni noon a namdima kam joni est ce que juge en ene jeeya e mabɓe walla ene jeeyaka e mabɓe kamɓe député ji ɗi par ce que ko mbimi on ko député ji cuɓate pour wonde e on ɗon haute cour eh bien cour suprême woni ñawoɓe normal ɓurɗo towirde ñaworgal ɓurɗo towde e nder Mauritanie woni cour suprême ɗon haaɗi ñaworde towde nde ma suɓo e mum e hoore mum ñawoɓe taw ko gandaɓe walla ko hewɓe gandal walla tinaɓe taw en tout cas bawɗo wawɓe taw ne keftina wawde ñawde cuɓe e mabɓe pour arde wallidde kamɓe jooɗiɓe e haute cour ɓe ɓen ɗon jogori wadde instruction ɗon moƴƴi fewi mataw ɗon bandiraɓe paami jon kadi laaɓi tigui rigui joni mi yiɗno kaalen ko yewti e dossier ji ɗi ene wani dossier ji mbiɗen ko tedduɗi won yooɓ ni ene mbaɗi hay ko wani vidéo ji mbiyen bakkaluji ene woni kadi appel aji téléphonique e gueɗe nanduɗen firti tan ko dossier tedduɗo kewɗo doole no fewi won wiiɓe e nder suudu sarɗiyeji fotani ƴettude dossier o en nawa ɗum to ñawirdu kamɓe koye maɓɓe ponno jogade dossier o beele ɓe ƴeewa koɓe mbaɗiran ɗum beele ɗum nen ko lawol walla ala non bon min mi wawa haalde ɓawro gonga mi wawa haalde ko woni dossier par ce que mi jeeyaka hen d'une part et aussi parce que mi meeɗa mi jimani hen bon ne waɗi tan ko whatsapp oɗon gandi way joni a anda ko gonga anda ko fenani nan tan tourne donc ɓawri ko enen ɗiɗo kaldat ɗo ene yimɓe ni keeɗi men mi ala ko gandumen hay tous kono noon kala dossier pawiɗo e activité ji biyaɗo on ɗon activité ji walla ko nden ɗon dillere honko rewani lawol obligé fawe to ñawoɓe suudu sarɗi so yii e nder rapport mum ko rewani lawol kañum wawa wasde tottude ɗum ñawoɓe beele ne ñaawe ɗum ko code pénal wi noon c'est à dire ɗum ɗon ko sarɗi leydi ndi e hoore mum wi noon donc firti ko ɗin ɗon dossier ji ne wawi waade foof est ce que koye vidéo ji est ce que koko enregistra est ce que ko bindi est ce que ko settade par ce que on noddaɓe yo gar se cetto en est ce que ɓen ɗon ko cetti ko winda ko est ce que ɗin ɗon dossier ji dokkere kala ko wawi uddidde lawol pour ko no ñawirte ni rewa lawol justement ɗum ɗon foof foti faade te yeehi mboɗo sikki to ñawoɓe to kamɓe to procureur de la république pour wasde waɗede pour wawde waɗede e ko foti no foti liggorede kamɓe toon juge uji ɗi eyyi toon moƴƴi no fewi eyyi joni garti kadi haala mbiyen hoorejeji Mauritanie kiɗɗo hono mbiɗani nane won haute cour de justice so waɗama ngam wawa ñawde mbiyen hooreje leydi e hoore mum mbeɗa cikkiɗa on Mouhamadoul Abdoul Aziz kamnene omo jogui hakke ñawede toon walla ala ah oui ɗon o diwi ɗon non c'est à dire que ɗo joni par exemple ɗum woni ko yimɓe kalata go fof ne haalata banggue mum mais ɓawri ko droit haalte c'est à dire ko winda sarɗiji leydi ndi c'est très clair
haute cour nan ene woodi e nder constitution haalama no foti sisirede mi haalni mon joni wiyama aussi que assemblée nationale suudu sarɗiji ene jogui droit ñibde yimɓe jogorɓe wonde hen ɓe so ɓe mbaɗi ɗum heɓe gayni ene wiya kadi que kala ko kamɓe assemblée nationale kala koɓe cikki ene wawi takkede mawɗo leydi tawne fawi e jamfa mawka mo waɗe e laamu eɓe jogui droit kamɓe ƴettude on ɗon dossier ɓe dokka ɗum haute cour de justice o woni ñawowo towde ñawowo mawɗo leydi c'est tout donc ko kamɓe ƴeewata kamɓe député ji ɗi ko kamɓe tan jogui droit haalde min ɗo joni par exemple komi jangguinowo université mais ko mbawmi haalde hen ko foof komo jogui mo jogui bindirgal am tan e kayitam mboɗo winda mais c'est mo ko miijam tan kono noon droit o woni laawol ngol ko suudu sarɗi haala mum jogori fawede comme haala taƴowo haala ka soɓe kaali hen hunde c'est terminé so yettima noon haute cour kañumni ko on ɗon haute cour taƴata haala ka pourquoi ne wiye haute cour haute firti ɓurɗo towde ko ɓuri towde sona Allah ɓuri ɗum firti donc ala bawɗo dartinde walla bawɗo ruttitade e ko ñaawi ko donc haute cour ne wawi wiide heɗo de ko mbiyatmami ko ene wawi décidde ko guyka ko jamfa mawka ene wawi wiide mawɗo leydi an hay goto wiyani cuɓɓereɗa ko pour wujjude sa wujji voilà bien sûr absolument a faami ko jinmiɗo ko c'est à dire que ala ko winda kamɓe dottata ala ko winda pour hollidde ko ɗum ɗo e ɗum ɗo wiyete jamfa donc min oɗo way tan kono an saɗa jogui galle ma ni an woni mawɗo galle ko an wiyata sukaɓeɓe waktu mo poti nadde walla yaltude galle sa welan mbiya ko 6 heures 6 heures jinmi ko goffo ɗo wawi wonde fof ara rutta ala bawɗo widema pourquoi 6 heures walla 5 heures min ko noon jirimi gallam ko min woni mawɗo galle walla ko min woni yumma galle firti ɗo sen paami haute cour de justice waɗiraka gam ñawde ñawoɓe te wi ko mawɗe no mawde voilà kamɓe sélectionné toon guyka ko ñaw ɗum ɗo wiite foti ñawede ñawede ko toon ɗum ñawete en tout cas kamɓe soɓe sélectionné ɓe mbi minen amin cikki ko mawɗo leydi so wujji yalti liggey mum jamfima leydi mum par ce que ko jamfa mawka walla so mawɗo leydi ƴetti ko wiyete constitution ko woni kayit ɓurɗo towde e kayitaji e nder leydi Mauritanie kañum yeehi ha saabu sa woni mawɗo leydi haade ma fuɗɗade liggey a wondinte gondaka ma rewo e lawol gondaka a wujjata a bonnata a yeeyata leydi gonda ko faye démocratie ma waɗ ɗum respecté gonda ko a wawa ruttitade ko wiyata ko laaɓi ɗiɗi tan mbawɗa wonde élection ngaji ɗum ɗo fof a wondat ɗum kamɓe ɓe mbawi wiide an sa ruttitima ko gonɗa ko mbiɗa a wondi a waɗata ko a waɗi ɗum wondi ko a jamfima leydi donc ko haute trahison a faami donc c'est la haute cour qui décide enfin ko haute cour jogui konngol pour haalde ko firti haute trahison voilà kamɓe ko kat kamɓe toɗɗoto kamɓe toɗɗoto ko firti jamfa manga eyyi ɗon moƴƴi joni ha joni eɗen garta e haala dossier ɗi joni kam mbiɗen ni tan ummima e juuɗe suudsarɗeji fati e mbiyen to ñawirta joni beele ina yakora wonde ñawore nde mane gasa ɗo e law walla ma ƴettu mbiyen waktu kew kala ko mbimami hen mi haalani gonga par ce que hay goto anda no foti no yarata yewtade e teddegi dossier ne teddi ne teddi par ce que nde wiya nde wonde wawa janggede e nder suudsarɗeji firti ko dossier mawɗo ko mawɗo c'est trop grand no mbiruɗa ni kamɓe koye mabɓe c'est pas possible wawa par ce que ko wayno duuɓi 12 gurdam mawɗo leydi e ministre uji mum taw ko premier ministre uji au moins 3 mi haalani noon ministre uji goto fof jogui dossier mum aɗa andi ko wayni teddude e ko fate leydi no timmuri leydi waade ni henne wonde compliqué ko leydi Mauritanie aɗa andi ɗum ɗon
a wawa wiide aɗa wiya ma gaynoɗum e lewru walla lebbi jeegom walla même hitande han donc mi anda vraiment no foti yimɓe jogori jooɗade hade dañde décision justice eyyi ɗon moƴƴi no fewi sikki tan bandiraɓe mbawi kadi famde ɗon keeɓi hen kadi ko jinno hebde ko hen joni noon mataw ko nden ɗon toɓɓere jogɗen kono haɗen jokka hen seeɗa kam ne wawi taw waktu o natti hewde no fewi kono nde wonno ko an woni vice président parti IFP mi yiɗno kaalen seeɗa ko yewti e jiidirgol hono gardiɗo moon woni Hamidou Mawlud o yindiri hooreje leydi Mauritanie eɗen gandi kanko opposant kadi hooreje leydi Mauritanie ɗo jindiri waɗi haalullaji ceeɗi wonde kadi woni wiyoɓe enen ɗo ko no adrani won so opposant yindiri e laamu tan firti wonko woni ɗon ɗum noon mi yiɗno pammina bandiraɓe tan hol sababu hunde jiidirgol maɓɓe e kadi koɓe ɓuuri tengtude e haala maɓɓe toon d' abord ko kalɗa ɗo joni ko effectivement ene haale ene wiye surtout ko wiyete jangguɓe ɓe nder leydi ndi ko ɓawri tan neɗɗo woni ko opposant yindire e joom laamu c'est que kañum woni ɗon honko yiiɗi ñamde walla ɗum c'est que hunde ɗo ene ko ñamoduru tan yimɓe jiyata kala nde jiiɗa laamu jiiriɗa ɗon ko pour ñamde kono sa ƴeewi aduna keddiɗo haysoko Sénégal ɗo tan mi haalani Mali walla Maroc kala aduna mo jiiɗa hande taw ko aduna gonɗen ɗo opposant e joom laamu jiidirtu tan duga hen guidira hen duga hen guidira hen c'est ça la démocratie par ce que démocratie wona sauvagerie wona haare ñiɓɓere goo fof jogui ko wawi fiirude tan goɗɗo ne fiira honɗo foti rewde lawol par ce que ko gonɗa opposant ji foof aɗa jogui droit ji ma ko gonɗa laamu ngo foof aɗa jogui ko fawe ma enen ɗiɗo foof noon opposant walla gonɗon laamu eɗen jogui ko woni intérêt men ko leydi ndi hoto fuus par exemple hande walla intérêt men ko woni hen gueɗe yooɗani leydi ndi takke ɗum hayso ko gonɗa koye laamu min mboɗo woni opposition yooɗani woni hen gueɗe leydi men takke hen par ce que ene wawi bonnande men hay min janggo somi opposant o somi ari e laamu so wiyama leydi mo gonmin ndi ko ɗum ɗo ne woni hen walla ɗum ɗo ne woni hen ene wawi honko wawi ngakkude e liggeyam ɗum woni hone waɗi probléme aji ene foti yimɓe mbawa hen haaldude hayso nanodirani kamɓe kalda hen ɗum waɗi son ƴeewi walla son kettima par ce que probléme Mauritanie c'est que yimɓe so kaali tan deƴƴi hankkadi c'est fini yimɓe jejjiti ko haala ma won joni duuɓi 25 opposition guila RFD guila IFDR nouvelle 90 guila wultaya ene waɗi kelme ɓurɗugol haalede e nder Mauritanie ko dialogue opposition nan tan namdo dialogue ko firti ko opposition nan tan namdo ko laamu ngu e opposition jiɗnel pour wawde au moins andude holko foti yimɓeɗe ɗo ene ko fate hakkude mumen no foti yarude élection ngaji par exemple baddeɗi il faut ko yimɓe ganda hono foti yarude hayso ko yimɓe équipage ɗiɗi football ene mbaɗa match il faut ko kamɓe ɗiɗo ɓe dakkodira kam hol règle uji baddeɗi wona équipe goto tan forçata goɗɗo on e règle uji mum par ce que firti ko match ala donc ɗum woni ko wiyete dialogue ko il faut ko yimɓe dakkodira e règle uji ɗi ɗum ɗon noon aussi koye dugu e haare kono noon koye haala ko ɗum woni ko yimɓe mbaɗata dialogue ko joni noon mi rutto ko kalɗa ɗo joni ko minen UFP min meeɗa wasde namdade dialogue e Abdoul Aziz mi haalani ga ma awuya hoore mum o diwnoɗo yimɓe wari yimɓe walla waɗi ko wela fof min namdimo dialogue min joddimo e mum pour namdade woni hen gueɗe Aziz oɗo ene caggal ne waɗi coup d'état ko dialogue min badde mum ha waɗa ko wiya accord de Dakar ko élection ngaji kala nde gaari min namdi ko yo waɗe dialogue caggal nde o sali dialogue 2013 min mbaɗi baycoté min mbi min jahani saabu o salima yewti donc ɗum noon ene jeeya eko waɗate ɗo e nder Mauritanie joni noon oɗo ari ko kesso gonga ni wonduno koye Aziz c'est vrai kono Aziz hoore mum wonno koye Sidi Cheikh Abdallah haade mum wadde coup d'état donc wona wondude e neɗɗo tan firti ko an hankkadi haalakara koye mum tan gondata Thomas Sankara kay e compare gonduɗo oɗon gandi voilà donc kanko Mouhamed Abdoul Aziz ari nde o ari nde o wi o yiiɗi ko hankkadi wattude normal jiidirgal hakkude yimɓe kanko laamu ngu e yimɓe opposant min mbi minen ko ɗum tan min namdi donc o yii déjà parti ji ɗi pop joni noon minen hon gueɗe momin jiɗno haaldude makko min ganda holko woni hen miijo makko saabu joni ma woni hitande omon ɗo ɓawri hitande timmi min goppanimo gori e gori min goppimo yo laamoro surtout covid ari henne musibaji baɗɗiɗi o jiino yaari ni min mbimo joni honko min yiiɗi haaldude ma min jiiɗi ko dokka min
nomin gari min kalda e ma nden gueɗe min ganda ko gonɗa e miijo mum o jaaɓi ɗum ko hanki donc Mouhamed Mawlud arani ko haaldude kañum inde mum UFP mais inde RFD aussi ma e inde UNAD ɓen ɗon mbannomo supporté élection ɓennuɗo o ari haaldude makko gueɗe tati ha fayi nayyi 1 o ari haaldude mum d' abord ko probléme paagal e gurdam leƴƴi e nder Mauritanie no gurdi eko fati leñamagal et aussi probléme aji mawɗi pawiɗi e surtout ko fate ɗemɗe ko fate poste uji élection e kala gueɗe mo ɓaleɓe e nder leydi ndiɗo miiji ko ene ɗawa donc ɗum woni question national donc o ari wiidemo ko kam minen en tout cas coalition amen no min jiirini no leydi ndi kontiri yaarude ni moƴƴade leydi min jiiɗi ko haalande mum ɗum min jiiɗi aussi ko tintindemo ko ɗeɗon gueɗe so dartinaka dès maintenant ko wayno nomination ngaji batteɗi ɗi walla ko wayde gueɗe patuɗe leyɗele waalo ɗi walla question ko wiyete passif humanitaire riwanoɓe walla waranoɓe ɗin ɗon dossier ji foof so udditaka yimɓe jewtide hen ala ko fawi hen sona ko wawi bonnude deuxièmement ko fate ko wiye maccugagal woni esclavage probléme aji maccugagal e nder leydi oɗon gandi ko ha fawi probléme aji hardaneɓe en ko way noon troisièmement min kallimo aussi probléme aji pawiɗi e ko wiyete démocratie ko élection ngaji ɗi henne no musibaji paaɗi hen ni gueɗe baɗi noon guyka élection ngaji ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe foof min mbi ɗum ɗon aussi min jino yettude makko et puis gueɗe goɗɗe tiiɗɗe taw fawi koye gurdam joni go fof par exemple ɓawri minen min yimɓe garino haalande amin ɗum ko fate kayitaji firti ko son faami ɗo joni ko desdira tan hakkude moon onon opposant ji e laamu ɗum firtani wonde on natti wonde opposant ji ala ko yidde fewnidde ko wawi fewnitede haade minen laamade ɓawri min jiiɗi minenne ko laamade amin cikki ko woni hen gueɗe il faut ko wawa tafede taw tafrete koye kaldigal pamodiral beele goo foof ko wawi hebde foof heeɓa e nder ndiɗo leydi taw noon ko e dow leeral ko ɗum addinomin yewtide ɗum noon gueɗe min gari nde ɓawri ko haalde gonga o holliti men ko kanko hakkille makko ne udditi hen o holliti amen ko kanko komin no min jiiri ni omo wawi hen yaadude amen il faut que yimɓe ƴeewa noon o wi honno yimɓe mbawata joddade yewtidde hen taw ko yimɓe fof ne jiiya ɗum goto fof aussi ara haala hen ko miiji so yimɓe kaari hen ha goto fof ari e miijo mum andude goɗɗo on ko miiji yimɓe ƴeewa aussi hol luwaji poɗɗi waɗede beele ne wawi rewrede ɗum woni ko haalade ɗon no moƴƴi no fewi ɗum wayni waktu o huuɓi mataw ko weli haade sakki jiɗi jokkude ha ɓuuri ɗo kono mataw waktu o huuɓi ɗum noon ma mbaɗ feere ha jindiren lawol gongol kamɓe men mbawa jokkude yewtere nde ɗum noon ko en kaalat ɗo tan min gokkuma fartan mbayndira bandiraɓe ko adi eɗen udde yewtere nde merci en tout cas a jarama no fewi d' abord e ngal ɗo invite gal et puis a jarama aussi question ngaji no posirɗa ɗum ni leeri bon mi anda min est ce que mi jaabima no mbelireɗa walla no yimɓe jinno mi jaaboro ni mais en tout cas ko ɓuuri hen hewde fayida c'est que gueɗe baɗe ni ko fate e gurdam leydi il faut que yimɓe mbawa hen yewtidde surtout noon ɓe mbaɗata politique ɓe minen politique ɓe goo fof ne wawi haalde no wilira kono ɓe mbaɗata politique ɓe il faut que ɗeɗo gueɗe wona intérêt mumen mbawa hen miijade miijtade ɗum addanimi jabde arde yewtidde j' espére que ko kalmi ko henne leeri seeɗa ɗum noon seydi Lo Allah jarama no fewi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yeeɓo aya sahil wonno ko yewtere noddirtede pellital arore aljuma kala e waktu 17 ɗiɗi pawɗo hojomaji joyyi ɗum noon en baydirat ɗo saaha goɗɗo so allahu lamɗo jaaɓi ɓen monen nden ko Allah